ها كل يوم ربنا في شعاني واليوم أبدا شعنا ذا شان Modou Siraji machallah alhamdulillah bil alamin nanama famama weltama sikkala ɗiɗo konguɗe payɗi so neɗɗo ene nana ɗum e dental ngal en jogo coftal en jogo ɓeydare e almudagal ngal wonno e dental ngal sikkala on beltini e juɗɓe kadi beltima no feewi joni en garat e ceerno Abdoul Aziz Diallo wondude ceerno Bayel nen kamɓen kadi bari kamɓen kadi mbawen ɓe gar yeeso ga ɓe mbawen kadi yewtidde mabɓe gurdam jinnaɗe men ceerno Aliou Bari alhamdulillah min mbiɗen ni e gurdam makko en garin ɗo e Tamba ɗo tawɗomo ɗo worso makko ɗo en jewtide makko ceerno kanko ceerno Aliou Bari ceerno Bayel arga inchallah en nani no ceerno Baroussi e ceerno Amassi kaalir gurdam ceerno Bocar Hassane non kadi no ceerno Siraji haali gurdam ceerno Hamidou Dia en beltima no feewi joni ceerno Abdoul Aziz Bari bisimilla moɗon on nani no haalirani tan jinnaɗe men o ceerno Bari to immi ceerno Aliou Bari to immi to janggi ha yettiɗo no yewtirani inchallah bisimilla moon anne ceerno Bayel on ballodiron hen inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Camini dental ngal fof en juurima ngal camini jinnaɓe mawraɓe fof saminama juurama Ama Samba Lo min beltima no feewi e garal ma ngal min beltima hen no feewi min camitima kadi min juurima min duwima min ñaguima duwaw jinnaɗo amen ceerno Aliou Bari o jibina koye nokku Gambi ɗo o jibinama caggal mum noon mawɗo bamakko wiyete ko Muntaga ceerno Muntaga ittimo ɗon nawtiɓe Guinée o wonoy toon ko toon o janggi ceerno makko toɓɓanimo tan ko ɓuuri heede ko janggi ko fof Qur'ana ko bammakko jangganimo ɗum toon o heɓani toon janggude séria ko ga heɓi ɗum janggude taw o arti Sénégal ga ceerno Amadou Daya jangganimo séria jangganimo deftere Risala bamen ceerno Alassane Diako jangganimo Lawal e Sani on jangganimo ɗum to galle ɗo caggal mum ndo ummi Guinée ɗo o ari ga mo darta yimɓe yettinoɓe Allah nden on nani ɗo hewɓe serenɓe Sénégal ɗo heɓe on nani ɗumen kono noon kala ko ƴeewi tawata ɓernde makko ne manki ɗum nangude ha Allah nayimo Mali o wonoye Mali omo witta noon gandal baɗine omo witta kadi serenɓe o wonoy toon ha juuti ɓernde makko joli o yaa tanum Cheikh Oumar hankanam o yowiti on gati serenɓe ko dartata ko fof o yiyani kono noon ɓaɗo nani tanum Cheikh Oumar nanɗo o ha o yewti on ndo ari toon o tawi ɗo miñi kono ɗon wonno miraɗo wimo min gorgoram nanɗo ko jeyaɗo Allah mawɗo ko rasirade makko no jogui mina hunde mi ala mbeɗa yiiɗi jolana kammo mi daña makko kala ko dañi makko mi walluma noon jeeya khalifa o wiye bisimilla won ko ɓe mbatti ɗon seeɗa o yiye khalifa o haalanimo khalifa o wima an ceerno ma ko Sénégal woni o wi ala min seeɗenɓe Sénégal ɓe nananmi ɓe goto fof mi ƴeewi ɗum kono noon ne ronki heɓindade mi wona ɓen jimmi o wi ala ceerno ma o on seeɗenɓe Sénégal ɓe mbaɗani on ko ceerno on kadi ko ni woniri ko banggue ni heediri Sénégal on woni ceerno ma rutta toon sanne woni Allah addimo ɗo o arti o tawi bamakko kadi ne abbimo ƴewdemo mbaɗa ɗo ari wondi ɗo e saade makko si ɗo galle ɗo o ari woni ɗon bamakko wimo Mamadou Aliou ñande talata nelaɗo Allah ni ara ɗo jaaha calminamo min goni ɗon seeɗa ba sada makka si o ari wimo ceerno Muntaga o enam o ceerno mbaɗi Gounass o ne ara ɗo janggo talata o ene ara ɗo janggo on noon woni ceerno ko ceernoji Massidou wiyete ko Madina Gounass o woni e subaka tan bamakko wimo ayi mo mbiyannomami o ari yaade saade makko si yahan caminanmo o ummi o ari o arde makko ɗo o tawi ɗo baba Moundira en baba Jimba Gueye
e woɓɓe aɓe jaga ɗo lawa Cheikh Tidiane taw ɓe haalnama sardeji ɗi haaɓe gasi ceerno rokkaɓe o yetti tan o tawi ceerno mo sakkiti rokkude o on gayni tan o wi kanko ceerno o wi kanko ceerno yo rokkuma lawol ngol ceerno rokkimo lawol ngol nde ceerno rokkimo lawol ngol gasi on sérif goto haalanno sarɗeji ɗi on wimo armi haalama sarɗeji an a tawi sarɗeji haalama ha gasi a famani ceerno wi ala o wata rokkumo wata haalama sarɗeji o woni Tidianiyanke gila arani ɗo woni Tidiane gila arani ɗo o wonɗo o joddi e mabɓe ɗo ha batti o gasi o hooti o tawi bamakko no leeli ne tuggi jungo o wi baba wenamo o yahan min tawmi ɗo ko pullo fuutanke tawmi ɗo no ambiɗa ko neɗɗala kono ko pullo fuutanke tawmi ɗon bamakko ummi jooɗi o wimo ay on mo jiiɗa ɗo o yeyi o wi ko o woni nelaɗo Allah hande aduna o o wi mara sikku nelaɗo Allah ko tewo e ɓandu ndu e jiijam ɗam ala nelal ngal Allah tottuno nelaɗo Allah ngal hande kanko jogi ngal hande aduna o eyi o oɗo kala fittandu wuro foforo hirnangue makka ko jungo makko woni ko jungo makko rewata ko o woni ceerno ma ni woni hankanam ari o yewti e ceerno gondir noon ha ceerno aroy ɗo o yewtide e ceerno wimo aɗa wurda jinnaɗo ma o wi mbiɗa wurda jinnaɗo ma o wi wat feere jinnaɗo ma ara min jiida nde ɓe gari ɓe tawi ɗo ceerno wi kala gonɗo e suudu ndu o yaafimo ɗum yo yalto bowal heddo ceerno Bocar Hassane woni ɓen fof jalti a heddi kamɓe tan ɓe jewti ceerno Mountaga no won guesa ba remanno Guinée to lekki mawkinan ɗum ko taraki kadi ban guesa remde ba ko tara joom suudu makko ne wiye Salimata on wi ceerno Mountaga ko ɗon remata kañum on ko ban guesa remata guesa ba noon ko tara ba ko ceerno Mountaga wimo an guesa ba ko tara ba o yeyi kono noon kamɓe ndemata o feliti remde guesa ba o soppi ha gas o ari han ken lekki o kiɗo lekki o accakki ɗon wona foftorde joom suudu o wi ala ki lekki noon ko kanki soppete o fuɗɗi soppude ko seeɗa lekki wimo Mountaga o hinama o wi ɗaccu waɗa soppu lekki ɗaccu o wi ala accumi soppake o fuɗɗi soppude ha ɓooyi woodi ko yi ene yalta e lekki caggal mum noon woodi ko faali hakkude makko e lekki ki ɗum ɗon dogi ina yaaha omo nana sawto ha o natti yiide ɗum ñande mum ceerno haltinimo ɗum ɗo ceerno Adjuma Seydou o wi lekki ma kaari ki no mbaɗɗa e makki o haali o wi holko jiiɗa ko wonma hakkude ma lekki ki o wi wonko Allah falimi hakkudami lekki ki ko ɗum ɗon dandimi o wi ɗum komi wonno ko mi wonno wonna taw ɓiɗɗo ma oɗo nenaɗo Allah Cheikh Tidiane andini kam oɗo koye almu am jeeya yamiri noom yomi renmo kala ɗo woni ko minen wondi o haalnima gueɗe hewɗe koɓe gondi gila to Guinée to ha e Salémata en fof o haalnimo caggal mum noon no bamakko wimo joni ceerno mino e Mamadou Ali oɗo miñi kono e Boubacar ɓesgu amen fof mi ƴetti fof min halfini Allah nal min kalfini mbatti e juuɗe ma oɗo Amadou Ali oɗo kam mi rokkimamo nde ɓe garti nde o wi bam yo addu dendagal khawatimi lasraji ko jogino fof o waɗi ndiyam o yari ko heddi ko o wi o asi o ubbi ɗon woni ɗo mbaɗa duɗal ngal to woni ɗo o asi ubbi ɗum bawa wimo a ceerno baba mara a seeri haqqille ma o ala maccidemo seekuji o ummi noon o wi omo fera o yaha Madina ceerno wimo ala an ar wondu e ceerno Bocar Hassane ar wonde makko ɗo wata yaha hay nokku kala ko woni Madina nanɗo nanɗo wondi e maɓɓe ɗo guila nden omo wondi e maɓɓe ɗo an kanam kanko o yiyani hay ceerno goto sana ceerno tan o wondi so dañi ɓiɗɗo o ala wona kanko inata ko ceerno inata minen fof kadi ko ɗum o yamiri min kala ko jomum dañi e haaju woto waɗa haaju mum hawlir ceerno kadi woto ardit ceerno yo accu fof e juuɗe ceerno hande kono min goniri ɗon eyi tawi wonko jejji men bani wawi haalde assalamu aleykum ko haalno ko tan yoni kono noon ɓayde ko yamirode yeddotako eyyi kono ceerno Aliou haalde makko weeɓani nde wona o yiɗɗo andede o jaɓano andede ko almudo tan kanko eyyi kono ceerno Abdoul wirini tan kanko tigi tigi ko basi o jibina woni sababu makko jibinede basi kadi ko hoddiro Allah kono jinnaɗo o immoto no Guinée omo ara
e dowri Sénégal ga omo tuubina yimɓe omo safra yimɓe nde wonno Allah no waɗannomo lijaba no feewi o resoyi noon nene makko to diwan Kédougou ga to Salémata ga to wiyete côté Ceerno e nder parc o kono toon eggi joni ko toon o ɗetti nene makko ɓe jaadi Gambie to wiyete Basso o Baba Djibina toon e Baba Djibina toon nde wonno bammakko ko neɗɗo ñannoɗo wonno Allah waɗi o waddoyi toon e nene o arti kanko artidi e baba to diwan maɓɓe ga ha ñande wotere kanko Ceerno Muntaga omo leeli Gambie to o yi baba hankkadin woni mawni kono woodi ko fuɗɗi arde e makko o yahanimo nde o yahanimo noon o ɗettimo kanko e Bappa Boubacar nde wonno ko Sénégal ga ɓe jibina o Bappa Boubacar kañum ko Sénégal ge o nawti ɓe Guinée e nde ɓe yahata Guinée ɓe yaadi e nenirawo Bappa Boubacar woni miñirawo makko Allah waɗi nde ɓe yeehi toon noon ɓe woni toon ko ɓe woni toon ko kanko noon baba mi lamdike mo holto o meeɗi yiide Alhaji Mamadou Seydou ko adiɓe yiidude tambaɗo woodi to yiinomo o wi eyi Allah hollinomo mo Guina ko suka tokoso o andino ko woni ceerno makko kono o andano to wonno e nde immi toon noon omo doga omo ara nder Sénégal ga yaha Mali o heeɓino wadde listihar ceernajo yettiɗo Allah yettino neɗɗo Allah mo waɗa ɗum listihar gila ko suka tokoso kono kala to o waɗi seeremɓe ɓe o yiyata ɓe wona ko laaɓi tigi tigi o heeɓi amen tan wiide o yi neɗɗo goto woni ceerno Abdoul Wahab Sall baba makko nde o ari kay o waɗi listihar kono on Allah hollimo on no dari e dow wago laana terrain hoore laana nde ala wago omo jogui kurus o wi on kam o yiiri noon ko heddi ko an kadi no acci ha Allah nawimo Bamako nde o yetti Bamako omo woni toon balɗe tati Ceerno Hadi Tall Nioro kañumne Allah no omo tefatno kañumne hollowomo ceerno makko o yeehi to ceernajo goto o waɗanimo listihar wimo ceernajo ma o hollowoma o ko suka mbaadi sifa mani o sifanimo o sifa baba tan o wimo kadi hawrata e makko ko e dow lawol e baba no ari Bamako no heeɓi toon balɗe tati no jooɗi e damal galle jatigi mum to yeeyoɓe café Ceerno Hadi Tall wirti tan yimo tan ciftori mbaadi ndi ceernajo o winomo ndi o ari o jooɗi baba wi yo on yeemo café o yeeyimo ha paari Ceerno Hadi Tall jooɓi baba wimo an accatami yoɓa o wi ala accumi yoɓa o jooɗi Ceerno Hadi Tall jooɗi ha yi baba naati galle o andi ko ɗo tigi o jeeya ko ɗo jippi o neldimo bottari hirande kanko Ceerno Hadi Tall o addi o yetti o salmodiri makko ha paari o wimo an noon mi ari en potti nane subaka addimi noon ɓe mbi kam ko an hollatami ceerno am o wi min o wi kam eyi o wi bisimilla joni sa yeehi gollu aya naggam hande jamma Ceerno Hadi Tall golli on aya jamma ɗon ceernajo makko feeñi makko e jamma o wimo ko min woni ceerno ma tawam nokku mani e on jamma ɗon caggal mum Allah waddi ɓe ɗon ɓe gondi ɗon lebbi tati e suudu wutoro kanko Ceerno Hadi Tall Nioro Ceerno Abdoul ko haalata joni ko tanirawo Cheikh Oumar on mo baba daaroyno ko kawirawo e Ceerno Hadi Tall Nioro Ceerno Hadi Tall Nioro noon wiɓe joni ɓe yaadu ɓe salmino e kawirawo makko caggal mum baba heɓano yaade e ngol lawol e nder wotere tan ɓayri o ɓooyi tefde ceernajo yettiɗo Allah yettino neɗɗo Allah o heɓani ɓayri on noon ko tanirawo Cheikh Oumar yo yaa e makko o nanga e makko lawol tijani e nde wotere Allah waɗi o fini o dawi ɗo yo yettade onne ceernaji tini baba no ara wi almudo makko sifa mani no ara ɗo koɗo so ari tan rewe inde makko wimo Ceerno Aliou wiyamo yo yetto baba meeɗa arde ɗon o naati galle o tan o yetti tan almudo o wimo kaari o wi ceerno wiya yetto o wi kanko gila nden noon ɗon on saaha ɗon o leƴƴiti ande woodi ko woni ɗo o naati tan ɓe calmodiri tan o haalani ha hande de tan ceernajo mo ana acci ceerno ma caggal o wi ceerno am caggal o wi eyi o wiya min ceerno to wonmi ɗo ala wona on o wi ala hakkude ma e ceerno ma o ko ni ceerno ma hettiri kadi lawol ndiyam no hakkude mon o wi ko on woni ceerno ma o wi ay min to wonmi ɗo leydi Soudan o wi nden Mali o ko Soudan wiyete noon o wi leydi Soudan ɗo o wi kala ruhu mo Allah nuli Azrail omo ɗetta ruhu o wi koye newre junggam ɗo ruhu arata ko ɗo Azrail aranta ruhu o wi kono ceerno ma o kala ko woni hirnange makko ko woni ceerno ma o wi ko woni ceerno baba wi nden gila nden hankadin wayri hankadin tefde hankadin affaire ɗum no jooɗi decci eyyi ɗum noon waɗi ko hedde 1946 rutti noon taw bammakko kañumne immima Guinée no ɗaɓɓitamo ari Tamba ɗo nani suka goto no Sinthiou Malem no ruuma no wiye ceerno Mamadou Aliou
o seppi o yehi Sinthiou Malem. Nden Sinthiou Malem ko galle goto wonno toon, o tawi wona on o arti o jippi ko Stop Abdou Stop ɓokkito galle wiyeteɗo Sadio Cissé ko o wonno jatigi mabɓe. awa joni noon e nder hen leliji yamma tan Allah hoyɗinimo baba ina mali, o nodditimo e nodditol weeti tan o wi miñirawo baba mo baba Boubacar o wi ya Mamadou Aliou nana ara ka gare tan mbaɗa, so ari addama tan o wi baba an aɗa anndi on kawoni on ene ɗaɓɓitanmo aɗa wi o wi o arat ya joɗɗa ɗo tat, so o jippima tan a yiyaymo. awa taw nodditol ngol noon kadi nangi baba to Bamako to, taw omo huɓɓi toon omo udditi toon no feewi ha mo joguino galle to wiyete Hamdallah e nder Bamako. kono nde nodditol ngol nangatamo tawa mo wotto longere nde ari ha ɗo tan nodditol ngol nangimo tan o ruttine longere o ñamani nde tan o wi jatigi makko mbiyata ara Tamba. o wimo an aɗa selli? o wi mi yehi Tamba. ko ni Allah waɗi o arti ɗo tawi ɗo baba makko o woni ɗo ko wondi e makko. nden noon baba makko nden Tamba ko dowri tan wonno, fof so fini ko to Riya ina fal ɗo haɗata ɗon fottata joɗɗo. e nder hen baba o andino yiidi ɗo mo e Alaji Mamadou Seydou o ko Sada Makasi. e nder hen e nder jonde nden to ɓe jooɗi kanko Ceerno Muntaga o nani Sada Makasi no haala caggal makko tan o heɓɓiti o wi Bapa Boubacar miñirawo baba o wimo Boubacar o wi ya oya haalowo o wimo miɗo yiɗimo. o yetti o ari o tawi Sada Makasi no jooɗi o wimo ande oya ceernaji jooɗiɗa wi yomi ara yomi haalane omo yiɗma. Sada Makasi ari tawi Ceerno Muntaga no jooɗi o yimo tan o andi o kadi ko jiyaɗo Allah tan o wi ceernajo min de a wi aɗa yiɗimi min miɗo yiɗma. tan Ceerno Muntaga wimo min noon taw ko sagam ko ya ar hodden. o wimo ko ɗum tan yiɗɗa? o wimo eyi. e baba noon e sifa makko ɗi konnguɗi ɗumen haala ɗo fof koye sifa makko. o wi nden Sada Makasi ko hedde garage to horno. o wi on ne yetti tan wi ɓeyguri mum de min noon hande ceernajo no yi kam wi no yiɗimi minne miɗo yiɗimo. o wi no yomi ar men hodda min fokkiti, so on ari jehen, so on arani min mi yeehi. ko ni o ari ɓe pecci galle o ɓen hoɗi funnangi Borno kadi nde Allah waɗi Borno ari rewi lawol dambe galle ɗe huccodiri ko ɗum woni sababu hakkude galle Ceerno Ali Barry e Sada Makasi. ɓe koddiri ɗon noon Allah waɗi noon Sada Makasi ko neɗɗo mo ananɗa ko suusɗo kono noon ko yiɗɗo Alaji Mamadou Seydou. hay sa haali inde Alaji Mamadou Seydou o fekkoto o welto. awa baba noon nde arti ɗo 1945 46 o soodi galle 47 Sada Makasi nani Alaji Mamadou Seydou no ara ɗo galle ɗo. nden ba Ceerno Alaji Mamadou Seydou aranno ɗo tan yaha o walatano ala wonno ɗo. nden ba Ceerno arani ɗo. awa 47 on noon nde Ceerno Abdoul haali ɗo joni nde ko ñande altine mama men noddi baba wimo Ceerno Ali o wimo nam o wi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no ara ɗo janggo, so ari yaha salminamo. ɗum ko ñande altine wonno. weeti ñande talata Sada Makasi nani oɗo Alaji Mamadou Seydou ari tan o ari o wi Ceerno Ali o wi nam o wi ar ɗofta kam Ceerno Madina Gounass on ari ɗo miɗo yiɗimo jehen salminemo. awa ɓe ari ɗo e sifa Ceerno Abdoul ko noon tigui nde o ari ɓe yetti Alaji Mamadou Seydou. baba wi nde Sada Makasi yi Alaji Mamadou Seydou yimɓe fof no jooɗi o wi Alaji Mamadou Seydou min noon mi ari komi kaɓeteɗo ko sifi tan sifaji makko. o wi kono miɗo yiɗma. Alaji Mamadou Seydou wi aɗa yiɗimo? o wi eyi. Alaji Mamadou Seydou wimo ar jooɗo takko am ɗo. an kadin Alaji Mamadou Seydou haaldana e goto so wona kanko. ɓe sifodiri Alaji Mamadou Seydou wimo joni armi okkuma lawol Tijaniya. baba kañumne ko ɗon nanggori enen nangi tan wiya yo haalane sarɗeji ɗi. Alaji Mamadou Seydou wi oɗo hewata haalanemo o lawol sarɗeji Tijaniya. o ko neɗaɗo Allah imminimo yo artu am ɗo mi tottamo lawol Tijaniya, kono o woni Tijaniya ko adi o arde to am ɗo. ni ɓe ruttori. nde ɓe rutti Allah waɗi Ceerno Abdoul sifa makko ko noon kadi way caggal mum ɓe wondi ɗo ko ɓe wondata. nde wonno woodi ko haalete radio, woodi ko wawatake haalede radio. ɓe gollodiri ko ɓe gollodiri ha hankadin Alaji Mamadou Seydou wimo ɗe berɗe ɗe Ceerno Amadou Sy joni haalata ko 1952 waɗi. de ko 1952 Alaji Mamadou Seydou ari ɗo e almuɓe ɓe dental ngal woodi mo jinnaɗo mon sankino. Alaji Mamadou Seydou yehi juuroyade mo to berɗe to. nde yalti noddi Ceerno Bocar wimo Ceerno Bocar o wimonam o wi ko mami ɗaɓɓana dental ngal berɗe. nde wonno kala ko wiite e banggal laamu ko Alaji ko Ceerno Ali Barry o halfinno kanko Alaji Mamadou Seydou. o wi Ceerno Ali miɗa yiɗi noon ya windanam borom Ndar o hokka en nokku to mbaɗen berɗe. ko ni o windi borom Ndar kanko baba wonandema e adresse Alhaji Mouhamadou Seydou no sohli ɗum ɗo. ko ni o hokkirimo 100 métres carré kañum e jardin o
ɗum ko 1952 waɗi eyyi woni noon ha ko woni ko nde wonno Alaji Mamadou Seydou Chérif Ibnou Oumar Seydi Ala Diali winomo yo ya Fouta Diallo o gollodira e mabɓe Chérif Ibnou Oumar kadi winomo yo ya Fouta Diallo 1977 e dental hen ari ɗo to caali ɗo salmodirde e ceerno e ko fulɓe Fouta woodi hen ɓe ceerno Abdoul Anduno inde mum ni kono min mi heɓano nanggude inde ɗe kono e sifa baba o wi ko ɗum wonno sababu ɗemgal makko faade e Fouta Diallo ngal Alaji Mamadou Seydou nulnomo e nder koɓe ari salminde ceerno ko ceerno wiɓe holto ceerno Ali woni o wi ar o wi Seydi Ala Diali winomi yomi ya Fouta Diallo o wi Chérif Ibnou Oumar wino yomi ya Fouta Diallo mi heɓani yaade Fouta Diallo an noon mi waɗima ɗemgal am faade e Fouta Diallo nde wonno mi fottuno e mabɓe to diwan Kédougou ɓe wonno temedɗiɗo neɗɗo ɓe immotono nden fulɓe Fouta ko sete waɗanno sono ara ko dongal sono hoota kadi ko dongal o wi nde mi nuli neɗɗo miɗo yiɗi yaade mi salminoy ɓe hakke ko ɓe woni tedduɓe ko kamɓe hoore mabɓe ɗetti goro wi seykuji o hayso immaki minen min ara min tawtamo o wi o andi ko Seydi Ala Diali wiyatnomo yo ya Fouta Diallo ko o andino ko Chérif Ibnou Oumar ɗum noon caggal hande o waɗi baba ɗemgal makko faade e Fouta Diallo yo noddu Fouta Diallo notomo ko ɗum woni sababu ko yiyeten Daka ko ngal dental ene wona e 77 ɗum waɗi 1977 noon o heɓno wiide Daka 1977 o wi ceerno Ali mi noddirani on komi ceerno mon o wi nde wonno Pullo Fouta ko ceerno kono noddirmi ceerno Fouta Diallo koyo ar Pullo ceerno Fouta Toro acca aada Fouta Toro ceerno Fouta Diallo acca aada Fouta Diallo hawren e deftere Allah e sunna Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam lawol Tijaniya baba wi koye ɗemgal makko kanko ɓeyditi hen kono ko ni Alaji Mamadou Seydou noddiri Fouta Diallo o wi mi noddi on kadi ko min nototo on ko ɗum woni sababu ñande samedi Daka cakket fof mo jiiɗon ceerno ino yalta ino artana tawta e dental Fouta Diallo ko Alaji Mamadou Seydou wino noddiɓe koɗo kanko nototoɓe ko ɗum woni sababu nden jonde ɗon o wi 1977 o wi ceerno Ali kala Pullo Fouta to woni e aduna o wurɗo hen maayi ɗon yo Allah yaafo ɗum o wi 1978 o wi kanko Alaji Mamadou Seydou o wi ceerno Ali o winam ala ɗum ko 80 o sakkiti wiide ngol ko o wi kala Pullo Fouta to woni wurɗo ene maayi ɗon so ɓerde mum seekama min guidgol am Alaji Mamadou Seydou nayi nder ɓerde mum eyyi o wiri ni baba kadi sifani amen ni ha woni ko yahata ɗo ko Allah waɗi ha 1980 ceerno hoore mum ha no lomtiri ɗo ni baba hankadin ko ɗum woni e yaade farbajo goto noon imminoma mari e Fouta Diallo ari woni awloɓe farba ari ha to Tamba ɗo yetti wi ceerno omo yiɗi yo baba ɗoftumo to ceerno Alaji Mamadou Seydou o halfinamo farbaɓe Fouta Diallo fof o addori haɓɓere gora ɓe jaadi toon o wi baba wi e nder sifade ɓe yaari on wattu ceerno ko kañum hettuno e ceerno tigui ceerno Alaji Mamadou Seydou wi ceerno yo ƴeew darapaji makko ɓurɗi forde wertana teddina Fouta Diallo o wi e nder hen noon kanko baba ko ñande mum o andi ko ceerno hankaden lomtima Alaji Mamadou Seydou o wi farbajo o wino ceerno mawɗo wi yo ceerno dar damdi mbeewa nde wonno Pullo Fouta teddidi mbeewa hirsana farbajo jaɓɓoro Fouta Diallo o wi so ceerno siwi ataya no okkaɓe o wi so farba o nangi kas o ronkat yarde o wi o daara ceerno o yiya annawro tan o wi eskey dona bamum tan o wi gila nden kanko andi kam hankadin ko wonata ko woni e ɗum ɗon kadi o sifanima en ɗum ha woni ko Allah waɗi koɓe gollodiri ɗo ko e woni noon ko yimɓe ɓeydude hen seeɗa nde wonno kanko gondigal makko e ɓe mawɓe dental ɓe ƴetti bammen ceerno Bocar Hassane e ceerno Hamidou e ceerno Doudou ko gondigal moƴƴal newingal wonno kadi ko almudagal tan wonno e nder mabɓe kamɓe e kanko ceerno mawɗo winomo miɗo hoɗi Madina kono ko galle am Tamba wuƴimi ko ɗum waɗi kanko kala ko foof makko kanko galle o hay sono neɗɗo ne yaha Madina o wiyete ko yaato galle ceerno Bocar eyyi ko ɗum wonno ɗum mi lamdinomo ñande woto o wi kam bayel almudu o ko yamirode gollirta o ceerno mawɗo o wino addi ceerno Bocar ko kanko sankata so waylata Tamba waylatama o wi wayi noon ɗum noon kala mono ɗaɓɓito e Alaji Mamadou Seydou yeehi toon ko tampat tan ko ɗo Alaji Mamadou Seydou woni eyyi seede mum ɗiya duuɓi 2011 e min jaaduno ɗo tribunal nde wonno woodi e dowri ɗo waddunoɓe ɓe aranimo to galle ɗo min jaadi min jeehi min tawi noon arɓe ɓe kamɓe hoore mabɓe woni wona e gonga e nder hen noon asuru ñande mum min tarde asuru nde min jottoto galle taw asuru hankaden yawti on jamma o leeli weeti o noddimi o wi kam armi o itti kurus makko o tottimi o itti ujunere o tottimi
o wi kam ya to Ceerno Ahmadou Baro wiyama o hestiɗanam lawol am tijaniya ɗum noon jahlimi no fewi min wimomi a ko ɗum waɗi baba o wi hanki mi yimiɗo dari yimɓe ɗiɗo ari difti kurusam yaadi hen o wi ko tardude asuru ko ko ɗum wimi o wi kam ɗum noon armi ɗo tawmi ɗo Ceerno Ahmadou Baro jottimi salminmo mbimomi baba noon wiyomi armi salminma omo salminma no fewi omo yiɗi a hesnamo lawol makko tijaniya mi anda so kanko so yeggitani ɗum min mi yeggitani ɗum fof hande ko yamirore nde tan ko jangguinte ko ɗum wonno konguɗi seeɗa ɗi men ganduno e mawɗo o ɓe acca hakke noon nde wonno haala weela kamɓe koɓe andi e ceerno ko min mi anda ɗum kono noon ɓayde ko yamirode neɗɗo yeddata hande kadi Allah jurnan en darde ceerno men Ceerno Ahmadou Baro e ɓeɗo mawɓe lomtiɓe ɗo kadi ko mawniraɓe ko kawiraɓe kamɓe kadi Allah ɓeyda ɓe sembe ɓe jahina minen komin sukaɓe hande ɗi qissaji ɗi min nani e mabɓe ɗo min andano ɗum so wonano saabu ndeɗo jonde min mbawata ɗum andu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ها كل يوم ربنا في شعاني واليوم أبدا شعنه ذا شان